bandiraɓe min calmini mon mo kala inde yettode eɗen ɗo henna e WINNDERE-TV e haaldude e bandiraɓe kaldugol men e bandiraɓe firtani enen ɓuuri ɓe gandal walla enen ɓuuri ɓe ƴoƴje walla enen ɓuuri ɓe haqqille walla enen ɓuuri ɓe wellitade ɗemde ala moni kala ene jogui yiyande moni kala ene jogui ko foti haaldude e bandum koye élection municipal paɗen caggal koye élection municipal paɗen ene woodi toɓɓe kewɗe ɗe poɗɗen haaldude e bandiraɓe ko ardi pop moni kala yo andu oɗo élection o wona élection président o wona kadi élection législative ko élection locale sa yiɗi mbiya ɗum nawetane waddi ko yimɓe nokku o jeeyaɓe e commune o jeeyaɓe nokku o jibinande commune o ko ɓen ɗaɓɓata wonde ardiɓe commune o moni kala ene yiiɗi wonde maire soko tawi neɗɗo ene yiiɗi wonde maire soko tawi neɗɗo wonino maire ene yiiɗi wontude maire ɓe ɗaɓɓata ko ɓe ganduɗa ko kañumen goni e nder commune o yo gotanɓe yo kooloɓe gotanaɓe ɗo yarete hawni e élection o ko neɗɗo mo suwa medde wonde maire o de ko kawniɗo addani mo hawnade ko o wi ko omo yiɗi jogade mairie ndi omo wawi jogade ɗum omo wawi fawde ɗum e lawol omo jogodiri ɗum peeje kono en ganda saabu o meeɗa ardade o ko kawniɗo woto jejjiren o gardinoɗo hande on woni biteɗo maire sortant e mone de nde o arata nde oɗo no wini kanko ko noon o wino dokke kam mi fewnan on hay hunde ala ko woƴimi so wona nokku o haaloɓe pular mbi soko tawi guite coltama mbaɗama e ñorgo hewɓe ne mbiya ko daare dañama ala ko daare ala ɗon caggal nde guite colta gonta yiide wiyete kay ko membe dañama ko onon jiiri guite mon o maire mo ganduɗa o ardima on fodde wonde duuɓi 5 beele wonko waɗe nokku o oɗon gandi beele ala ko waɗe nokku o oɗon gandi ko wino mon sato nde o arata nde beele o waɗi ɗum oɗon gandi beele o liggima liggey mbabba o waɗi ñamdu gertogal walla o waɗi ñamdu mbabba liggey gertogal ene waɗi e mabɓe liggima no bamɗi manam so neɗɗo wiyama liggima no mbabba tawan liggi ko liggey mawɗo liggey tedduɗo rondi kono noon bonande munen ko bonande gertogal donc ɓen ko bonni ko heewani kono ene waɗe mabɓe ko ñamdu mbabba liggey gertogal taw kadi ko bonande waadu taw ko bonni e nder commune o ko firawuna bonnani ɗum e Égypte ɗum ko onon mbawi ñawande ɗum koye mon on jii on gondi e neɗɗo o on jaade mum beele o daranima on to banggue laaɓal wuuro beele o darnima on to banggue jangde beele o darnima on to banggue lumiére uji beele o darnima on to banggue cellal beele o darnima on beele o daranima on way tan kono leydi ene woodi gueɗe 9 ɗe ganduɗa ɗe gummima e junggo laamu banggue dow arti hankkadine ko ha e mairie ɗi poɗɗumen jogade ma en gartoy hen ko raɓɓiɗi mone mon kala ene jogui foti jogade pinal jogo pertal jogo haqqilantagal wif wasa ɗum naworde saabu heewi nde neɗɗo arno wi yon ballu ɗum ha wona maire nde ari nde addani oto nde ari nde aɗa koye otiyel puusatengel nde ari nde ala ɗo waali nde ari nde wawa ɓornade galila nde ari nde kalno duɗɗum heɓat ɗum nde kañum yimɓeɓe poti kono sa ƴeewi hande ko jomum jogui ko a andat o liggori ko yimɓeɓe kon ligganaki yimɓeɓe ko jimmi wiide dendagal neɗɗo neɗɗiɗo
joom galle walla joom ɓesngu aɗa jogii sukaaɓe roofolɓe ɓe cuwa wattude woodde ko an woni kilifa munen soko tawi a waɗi yaafus ha fawi maire mo ngannduɗaa ko maire bonnowo a waɗi yaafus ha fawi maire mo ngannduɗaa janngo e jam so ɓen sukaaɓe mawni ngala ko tawata ɗon anndu an jinnaɗo a yawtata siraɗe a ñawdani munen sabu ɓen kamɓe ɓe ngala konnguɗi taw fof koye ma fawi no ñamde maɓɓe e lelde maɓɓe e cellal maɓɓe e koltu maɓɓe e kala kala maɓɓe ne fawrema hay janngo maɓɓe koye ma fawi caggal ɓe cuwa wawde yiide min ngala hen woni hen yimɓe noon ko homti ɗumen ene weeɓi so dokkama ujunere mbiyata ko aduna gasi so dokkama ujunnaje sappo mbiyata ko aduna gasi kono mone mon kala e mairie ndi woni e commune mo gonɗa o aɗa andi beele maire o wonko waɗi ɗon walla ala ko waɗi ɗon aɗa andi beele ko o bonni commune o walla o bonnani ɗum aɗa andi beele o yeeyi dole walla o yeeyani dole ɗum noon hay neɗɗo goto ummata ko Mauritanie ara ene ñawon ene fewnana on ɗum hay neɗɗo goto ummata ko Mali ara ene fewnana mon ɗum e nder Sénégal tan ni hay maire de Dakar ummata ko ɗo ene yaani fewnoyo commune Hunare walla commune Ndendori walla commune Wourossogui moni fof ko yimɓe mum pewnata commune muɗum fewnirde noon so tawi o mo kalfin ɗon e nder ɗiɗo duuɓi on jii avancement on jii wonko waɗi mbattonmo on jii ala ko waɗi sona ko bonni ala ko fewni oɗon jogui ndimago ittudemo ko laawol son guittaɗe mone mon kala dariɗo haw wonti kala ko ɓeydi bonnude e ko bonnuno an yewtata siraɗa ñawda mbaɗa ko neɗɗo non assistance personne en danger ka tawɗo population ne wone firne wone kaɗaw caliɗa hakkide ɗumen heddi noon moni kala yo andu ko waɗɗi ɗum ko wona ɗum oɗo politique gonaɗo mi nani Oumou Sy ene haala ɗum ñanden e yewtere muɗum fodde en calminima au passage wonde hande ko ñalawma mo ganduɗa ñalawma mettuɗo ñallude somi wi ñalawma ko saaha mettuɗo wonde a yiyat en jiyat neɗɗo o wallahi o ala étage wallahi o ala oto wallahi o ala beyi wallahi o ala baali kono ala ɓurɗo mo nunɗude e nokku o won baɗɗo piril ha dañi ɗum foof taw to leeli maɗantako enen woto mbiyen kaari ala étage en dokkata ɗum galle saabu hay rokkonoɓe adan ɓe wonten ɓe galano galleji ko joni dañi galleji ƴeewen nunɗal neɗɗo o wonde jurum deero ƴeewen neɗɗo mo ganduɗa taw wiyata tous les moyens sont bons pour dañde ngaalu mboɗo heewi wiide ɗe gueɗe tati so tawi neɗɗo heɓiri ɗum watta ko feewi a heeɓi ngaalu a heɓirani ɗum manan no yooɗiri a heɓirani ɗum e saria a heeɓi laamu a heɓani ɗum e saria a heeɓi gandal a heɓani ɗum e saria an a watta ko rewi Allah ko jokki enɗam so tawi wiyete ko kaari ɓooyani ko ari ɗo fotani ardade en so tawi wiyete kaari bamum ko ndemowo fotani ardade en tawi wiyete kaari ko leñol naggam fotani ardade en bandiraɓe il faut gandon mo kala e men ene jogui bakkat mo ganduɗa mo kala e men ene jogui bakkat mo ganduɗa ma wuur ha ma haala ka yesso mum so tawi a haalani ko boni ma won mo mbiɗa ardotako ma ko hinde naggam wallay kanko ma askinmo taniraɓe makko jeeɗiɗo tawa manan o selani lawol wonko heewi ko suuɗe yimɓeɓe yoɓe goppu wadde yimɓe attaqué banggue ngaalu munen banggue kotki munen banggue lasli munen mone fof ne jogui gantu cuuɗiɗo e muɗum temedere neɗɗo nene yaha e dow leydi ndi ene wiye eskeytare ene foɓɓane taw ko haalta caggal mum ko ma wuur ha ma e nanani ɗum waddi moni kala yo ɗaɓɓu laamu moni kala yo wotan mo yiiɗi wotande o yo yaadu emo yiiɗi yaadude o wasa wiide ene falo neɗɗo sababude ene haala won haalullaji kanturiɗi ɗi sababude kaari ne yiiɗi ardade hono gadduroɗa ni il faut yimɓe ndento ɗum wona hunde yonde saka noon ko jiimi e joni ko e won hen guure haysi ene cosa conseiller ji wiyete ko galle fulɓe gadde conseiller mon galle wayluɓe gaddoye conseiller mon
galle seɓɓe gadde conseiller mon galle gallunkoɓe gaddoye conseiller mon galle lawɓe gaddoye conseiller mon bandiraɓe est ce que ɗum ko laamu est ce que ɗum ko pinal est ce que ɗum ko ƴoyre beele wona wadde divisé pour mieux régner yomi serdu yimɓeɓe moni fof yo yi hoore mum wasa yiide bandum beele mboɗo fewto e lamam ngu ko ɗum woni guure kewɗe ha tengti ɗon ɗo jeeyami ɗo tawi kala kaɗa haala adoro hoore maɗa conseiller ardata e mairie sababude ka conseiller wuuro wonko jaɓata wonko calotoɗa ala conseiller ardata ardi ko leñol galle kaari en bandiraɓe conseiller so ardi leñol galle kaari en est ce que on ma liggono wuuro ene waɗi ardiɓen gadi ko nadde men cerdiri men goho sababude e ngaluji ɗi ganduɗa naftata hen dokkeɗa ujunere dokkeɗa 500 dokkeɗa 600 ɓe duttoɓe cerdire en moni fo galle fo yo addu conseiller mum sen jii lamɓe waɗoɓe noon walla yimɓe arda waɗoɓe noon gandon ɓe ndewani Allah ɓe jokkani enɗam ala koɓe jiiɗi sona serdude en gande kala mo woppi bandum somi wi bandum noon kalanmi ko wuuro hoddiɓe fof ko bandiraɓe kala mo woppi bandum abbi hono mum mo wonamo mun so tawi yonti heɓe mbaɗa batu ɓe mbima wallu min hamin jiida e koyamen lummin seeɗa hamin jiida e koyamen wuro ngo fof wuro fof ko enɗam commune fof ko enɗam enen fof ni ken enɗam a wawa nadde Fuuta gara e wuro tawani fodde wonde guure 14 ɓiɓɓe mumen en ndesa ɗon walla fodde wonde guure 16 ɓiɓɓe wuro ngo ene gummi ene ceere guure ɗe wadde enen ken gotum ken galle goto ken enɗam gotam heddi wonko heewi ko paydeten wonko heewi ko tippodirten ko wona gotum yo Allah dandu en e gando mo hulani Allah yalla dandu en e lamɗo mo wona jurum deero yalla dandu en e galo say ɓe tato bonnata aduna ɓe tato bonnata aduna lamɗo foti wonde ko jurum deero parfois woda ko kalɗa e maire wiye maire jabotako sobo maire ala ko jaabi sa haali maire wonko bonni te maire ne andi bonni hono ko Firawuna bonnuno e Égypte maire ne andi ɗum jabotako saabu ala ko jaabi heddi neɗɗo saɗa waɗa défendre leader maɗa andu no mbaɗirɗa ɗum défendre saɗa jabodo ɗum andu no jaborɗa ɗum so tawi wonko leader ma namda kañum wonno maire kañum ardi saɗa jaabo addu preuve pawa mbiya ko ɗum woni preuve o neni kono wona anne kay hudde e yennude e ƴettade te an wona an halfina ko o caggal noon yimɓe kalfini o namdoromo ko halfina ko holno wayi holno sifori kadi mone men kala ene foti rentade enen mone men kala ene foti rentade élection ngaji ɓooyi ko batti wadde politique ɓooyi ko batti wadde campagne uji ɓooyi ko batti wadde kareli ɓooyi ko batti wadde kono won hewɓe mana ɓe tawa won hewɓe tawa won golwole waddi mone men kala yo haat e jingandi leader mum taw koye e sens moƴƴo o positif sens moƴƴo o taw wona haadi o wiyama haadi o namdama hunde o wiyama hunde daro min mi ulle hen leydi luuke yo gonga majju yo Allah dandu en e ɗin militant ji bandiraɓe min dartin ɗo henna mamin garta moon ko ɓooyani so tawi Allah o lamɗo newni Allah jarama on jarama WINDERE-TV ha yeeso ko laawol